Assalamu alaikum. Hagiya ni gaskiya mi yetti Allah mu tagi amin. Arande mun ba di dabre mi yetti gwamnati ya Taraba Dr. Agu Kefas be dama du mo hokkiyam be trust be confidence hokkiyam mi ardi Sadan local government du bi go o be lebbi kusan jeedi go jetati nden min do habana seconteno o yerdi bo o bi mi lorta mi wala jagora Sadan local government mi yetti mo Allah kalmo di dabre mi yetti state party chairman PDP Alhaji Abubakar Bawa be confidence be kuma hukugam goyon baya be state escoma ku gaba daya be hokkam mi wada jagora Sadana local government be nanta stakeholders in Sadana ni jalingu gaba daya be kariya mabbe be du'aje mabbe be shawaraje be hokkiyam mi yetti be masin gaba daya dum hunde feydo na dum burgo ko moy andal ko burgo ko moy touché be ko be ma dum wadugo wada gonga sakama be Allah be amana ita babbanci dina ita babbanci yare a wada jambe ko moy kanjo wadi ko ayata may gaba da halle diman den mi do larabo development wari leddi fakat development wari mi do yetta Allah dum wari padu wakati am ngam wakati be wada Sadana local government be wada creating Sadana local government don der dokaji be alkawal be wadi be cikina Sadana social amenities amma Allah wadi wadai kusan dubi am sen don yabu yago 60 kadina ko sabayin to amma jottande Allah wadi ha wakati am mi war min hebi contract 71 billion naira daga Gembu yago yang mbamga dilla yang min lori fa min wari hebi 16 km dum wadande nguro Gembu do sendi fere daga mbamga yago mbar daga mbamga yago yambam den fayin wodi lawol de Allah wadi fayin jotta daga nguroje dillira maandaga dilla kan iyaka do pat effort on dum bingel amin leddi mo Allah bamti daraja mo dum bari sa Omar Bangari kanko bo min do yetta mo machine min do yetta Allah karumo ngam o jodi o laari hani wada ko dume wadda ha wuro ko hatu awoni Allah wanni ma lawol na seto be sutima ba zabe ba alara dum hani a wannan leddi mada o laari kan jon daati o yi hani leddi do yara bone man ko jodi ndende Allah wadi o mari bawde man o wadi o tori gomnati mo yerdini mo lawol mai wardo huwa min bo dole mi dara mi tabitina ko wardo huwi ngam dum leddi ma yaha yeso gaba daya to don der man den kuma to alari daga mi wari gomna Sadana local government wari dubi 20 Sadana local government wala ko hite wala ko labi kirki amma wargo be gomna be yerdugo gomna Abu Kefas no o mari haaje Sadana ngam be do ha himbe do baja be do wiya gomna do bi Sadana on ko wadi ha Gembu wada ha Okari to alari jota REB hite do Gembu to alari gomna no jota alari to alari sai atamba ro le diasi to awadi jota alari min hebi tropical university ha Gembu sanadi mako a umma jota do daga sare ma ya wada degree ma da ha university hota sare na sito a cicce a tafi cede mota cede sudu ayi ha adilla jalingo ko Maiduguri a janga bana no mi jagiri be bone nane to ayi Allah wadi gomna hankuma o don der hala sare laabi ayata do gomna ma don der jotta o turi engineer wadi be wadi surveying o don der kankuma banda je federal government kankuma wadi je hokata state government jotta to alari jotta free education gomna wata ha do ni kala makaranta nasibu jotta do akasan nane a bikkoy burta 50 dari amma wala makaranta jotta je kasi bikkoy hande makaranta dari biyar yago dubu pat darugo ala free education babiraɓe feesi on kanjum waɗi en wiyata min yetti gomna Allah karumo Allah jutumo balɗe nder laaɓi ɓe hokki nder wuro Gembuɗo laawol ngole ɓe ngolewol on daga fattude toye yaago toye on laawol ɓe hokki nder Gembu je approuve wan fuɗata jotta to a laari daga Jazike tokkiri burti Kawas ɓe fuɗɗi waɗugo gadaji man ɗo ɗon nder laawol je 16 km je bari Samangari waddi kanjum ɓe fuɗɗi gadaji man ɗo to a yahi ni a laran ɓe ɗo huwa jotta fu nden to ummi daga ha ɗo Johnson gidama alaji yaɗo tasha dillira sare bari Sajiti kata hawtana biya Johnson ɗon nder man nden to a sifi a laari fayin woodi daga yonde lamɗo dilliri fattude Walu Jam to a yahi fayin a laari woodi daga fattude Getcham daga Ulpak a dillira Getcham ɗon nder man to a laari fayin jotta woodi laawol feere daga hosugo luumo tokkiri yonde lamɗo dirti fattude Fadawa bayti local government to laabi mai pat ɗon nder laabi je jotta ɓe huwata nder 16 km ɗo
Naam. To bana jotta misalu gada mayo kaari ɗum waɗi nder duuɓi ɗuɗɗi yimɓe ɗon jara bone ha babal ɗo, nda loope nda bo kombole ɗon jola yimɓe ko nandi be non. To jotta ɗume on a yiyata gada ɗo tammi wallugo lesdi Sardauna local government? Gada ɗo kala sene na Sardauna local government tan. Gada ɗo ballan Nigeria mai gaba ɗaya on. Ngam ɗo ɗum laal federal government waɗi linkin Kamaru ha dilli lesɗeji fere. To daga economic viability leddi man ko andi pat maɓɓiti, wala no watta nane ɗo ko wari pat daran ha Gembu. Amma daga jotta to a ummi daga Onitsha jahoɓe Kamaru be sala Central Africa gaba ɗaya lawol gol mai ɓe naftirta. To a yotti ha lawol mai ni jotta to a yehi ni be hoore ma anda lawol maɓɓiti. De veti fa motaji ɓe andi pat salan wala wulakanci lawol hala ma o kari jotta ngam majum lawol ɗo kam jotta ni gidan mai company ji mawɗi gomna ma wari be hoore mako hakke o laari lawol mai o wi min yamin maɓɓita wodi company o waddi je federal government hala agiri ha Bamga. To a sey holli kenan lawol ɗo na lawol man ɗon en yiyata ba ko lawol mai waddata on. Ngam majum leddi ɗo to Allah muñi daga nyamduji ɓe waɗata remata ha gaɗa mayo nayi ɓe durata be ko lutti gabaɗa dillan nasta luɓe gabaɗa be maɓɓutugo laabi man. To ɗo woni shawara ma ko noddanduma faago ha yimɓe ɓe mari yaake ɓe mari risque ɓe mari jawdi ɓe yiɗi maɓɓutugo compagnie ji ha Sardauna ngam ɓe wadda développement ha lesdi ɗo. Shawara am go'o ha nder ko laarani haala leddi ɗo, go'o ni min hokka gomnati jiha Taraba bawol ɓawo, min tabitina min dari min tabitina gomnati o yahi yeeso ngam ɗo pat sona be jonde jam ko a yimai pat huwatako. Ɗiɗabre man bo yimɓe Sardauna local government ha goɗɗo woni pat useni nde yotti wakkati jotta laabi maɓɓiti ko moye wara waɗa développé ha ɗo. To a andi wodi ko Allah hokkima a mari ha woni waddu ɗum saare an ma jotta a wara e maɓɓita saare man ko himɓe umata dilla Europe nanta belɗum to ɓe wari kuraji ɓe wari Gembu ɓe wartana. Ngam majum hani en waɗa en maɓɓita leddi Gembu en yaha yeeso kala investors gaba ɗaya ɓedda. Ngam to a fuɗɗai ɓe local investors foreign investors mai waratako. Ngam majum en wara en mawnina en mari dabbaji haɗo en mari filiji hunde dama to en mawnini amin ma himɓe bo waran mawnina amin ngam majum leddi man ɓedda yahugo yeeso. Ɗo on shawara mi hokkata. To hara gari ma kadi ɗume woni expectation jama'aji ha les laamu ma nder next tenure ma ɗo kadi ɗume a taskini jama'aji? Expectation himɓe no mi fuɗɗi arande haala numba go'o ni haala duroɓe be remoɓe mi waɗai sakaci be ma ko seɗɗa nde bo mi tamata waɗugo. Ngam to a laari jam ɗo hakkunde duroɓe remoɓe ko andi pat timmi. Ɗiɗaɓre man bo min laaran ɓikkoye je ɗo tara ɓe min arti min hoosi kuugal min ɓedda e dow ma min waɗa ngam babe to derke'en ɗo jooɗi mere kanjum masibo babal. Ɓe yerdi bo min hokki ɓe kuuɗe ɓe lori bo min tefan min yiya ha ɓeddi fa min ɓeddina ɓe kuuɗe man. Min laara bo wuro may ɗimi on wuro hani heɓa min tefa bana Barisa Bangari min mari secrétaire gomna Taraba nda Alhaji Abakar Bawa man caman party min mari Bala Bello en min mari ni derke'en min mari dama sosai to min tefa ɓe wadda développement ɓe waddina amin haɗo ko goɗɗo heɓi fu wadda haɗo ɓeɗo yiya ɗo may Sardauna local government ɗo ɓe duuɓi warta yeeso ɗa ko moye nana belɗum yiɗi warta jooɗa Sardauna local government.